seɗen kala laamu almami mani cuɓo gorko goto biyeteɗo Cheikh Souleymane Baal mo ganduɗa ko kañum tigui ɓuuri dañƴe hen ngune sababu yiyede darde makko dew fuɗɗide daranade islam o guila ko baggo kanko Souleymane Baal o wiyete ko Souleymane Racine Samboukar Ibrahima Ñokor o jibina tigui ko wuuro wiyetego Boode ɗo noon koye diwan biyeteɗo Law Sertoro kanko Souleymane o jibina ɓe mbi ko 1990 ɗon ɗo Boode Racine woni baba makko yumma makko wiyete ko Maymouna ɓe hen no mbi Maymouna o ko yuma Dieng Lamine Birane Abdallah kono noon ngoɗo asko yogaɓe jiiɗen ɓe bindi ɓe ko ɗo tan ɓe kalata yumum Cheikh Souleymane Baal ɓe ƴetta kadi yumum Cheikh Souleymane Baal banggue yummum kono ɓe kewani addande en Souleymane Baal yummum o to banggue bamum woni Maymouna homo woni jinnaɓe makko to banggue bam makko enenne ɗum woni haaju meɗen mbituɗen bo on toon banggue ɓaari wiyama ko doɗel o jibina ko toon Maymouna jeeya wadde enen ƴeewoyɗen doɗel holko ɓen mbi ɓe mbi kanko Souleymane Baal yummakko wiyatnomo ko Demba o wiyete ko Demba Maymouna Ndiaye Abdallah tigui tigui ha mbawen famde holno yummakko yettete saabu en nanino haade men yettade e andude yettode makko nde nde ganduɗa eɗen jogani ɗum asko ha yetti ha mbawen andude tigui tigui ndeke ko ɗum woni yettode makko Maymouna ɓe mbino ko woni jotiriɓe ko Dieng o yettete saabu wiyede nde Maymouna yuma Dieng Lamine ɓe cikki Dieng o ko yettode tawi Dieng o ko inde woɓɓe anduɓe Maymouna o wiyete ko Maymouna Ndiaye Abdallah ɓe mbi wadde Ndiaye o yettete sababu nde Maymouna Ndiaye kono noon Ndiaye o ko inde Ndiaye Abdallah e Saydou Abdallah Ndiaye hono Maymouna Ndiaye e Saydou Ndiaye ko ɓeeɗo woni bandiraɓe makko worɓe tawi en jeehi to ɓeeɗo mbito hono doɗel mbawa famde ndeke Maymouna on joguino ko bandiraɓe ɓeeɗo worɓe so tawi en paami wonde yummakko ko yettode Ndiaye nanɗen jettode Dieng nanɗen tawoyɗen noon ɓeeɗo doɗel naɓe mbi kanko kay ko calsal ɗum noon ko ɗon woni ɗo jiɗɗen rippude sal o e hoɓe o jiidi on toon banggue yummakko wiɓen ko Saydou Ndiaye e Hamedine Ndiaye e Maymouna Ndiaye ɓeeɗo ko doɗel naɓe tawi haalat men ɓena mbawi wiide men Hamedine Ndiaye ko ɓeeɗo woni asko mum ummade Hamedine Ndiaye yetti koye o biyeteɗo kaari taw min kalateɗo mbeɗa andi on ɓe mbiyani ko oɗo woni ummiɗo e Hamedine Ndiaye o ummi e Saydou Ndiaye oɗo noon woni ummiɗo e Maymouna Ndiaye woni Demba Maymouna woni Cheikh Souleymane Baal Ndiaye oɗo ko Ndiaye Abdallah Ndiaye Abdallah on nene jogui banum debbo goɗɗo gandateɗo so haalama biyeteɗo Penda Abdallah Ndiaye Abdallah e Penda Abdallah oɗo Penda Abdallah kanko jibini Aïssa Penda Aïssa jibini Adama Aïssa on Adama Aïssa jibini Cheikh Oumar Fouti Tall wadde en ƴeewi en gandi ndeke Cheikh Souleymane Baal to banggue yummum to ko toon o jiidirta e oɗo gorko biyeteɗo Cheikh Oumar Fouti Tall wadde Ndiaye Abdallah on ko Abdallah o ko ɓi Abdallah Samba Ili Bana Abdallah Samba Ili Bana wadde sen gaddimo e Eli Bana mayen ɓaw ƴeewoyde kadi goɗɗo biyeteɗo Ali Eli Bana onne kadi won ismu go jogui oye on saaha gandaten Cheikh Souleymane Baal jiidi e goɗɗo mbo rendinte kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbiye koɓe toroɓe woni Cheikh Oumar Fouti Tall Souleymane Baal wiye kayne ko toroɗo e hinde toroɓe kono noon ma en gaddoye woɓɓe ɓe ganduɗa kayen tigui koye hinde fulɓe aynaɓe ɓe keddi ha joni kono kamɓe jiidi asko woto hen goto wiyete ko Cheikh Souleymane wiyete ko Cheikh Aljouma Ba kono toon wiyete ko Amadou Isma Gueye Diobbo ko Mbojil Boucar
Ali Ili Bana ayi o ari o naatiri ɗo o wiyete ko ɗo o yottiri ka bangi Ali Ili Bana goɗɗo o wiyete ko Alpha Saïdou oɗo jeeya ko nokku wiyeteɗo Jeekol Tareji kayno ko waliyu Allah sabu bam makko wiyete Alpha Alou Seyni on Alpha Alou Seyni Cheikh Oumar Fouti tawi ɗum pir e oɗo kayne jibini gorko biyeteɗo Saïdou Alpha Alou Seyni oɗo Saïdou noon ko Hawa Jam oɗo Jam Kumbojel Boucar Ali Ili Bana ɗum noon wadde en tawi Cheikh Aljuma Ba on ɗo jeeyaka koto wiyete Lodoy e fulɓe jasarnaɓe ko jasarnajo wadde jiɗɗen wiide oɗo kadi mo jeeyaɗo Jeekol Tareji ha joni koye waɗaɓe o jeeya wadde jiɗɗen haalde wonde Cheikh Souleymane Baal kay ko jiidaɗo e waɗaɓe sababu nde o jeeya koye fergo umminogo asde balla waɗaɓe ɓe ganduɗa ko wonno gardiɗo mumen on saaha ko biyeteɗo Arɗo Ndiaye so ɓe péri e asde balla sabu fitina bannoɗo hakkude muɗumen en satigi fergo ngo ari ha yettima boode ɓe canci boode on saaha koɓe waɗaɓe koye waɗaɓe wiyeteɓe waɗaɓe penaka naɓe wiyeteɓe waɗaɓe sinkinaɓe e wiyeteɓe tafsiru naɓe koye ɓeɗo tigui Cheikh Souleymane Baal jiidi oɗo banggue Cheikh Souleymane Baal mbiɗen o jibinama e boode o wuuri e boode haw dañi juuɗe natirɗe jangde mam makko Samba mo ganduɗa ko kañ jibini Racine on jibinimo Souleymane Racine Samboucar wadde Samboucar oɗo wiyama kañum adina nandu ɗum e ɗuɗal o jangge muɗum ha on rutti e jomum tawi o dañi duuɓi 10 o nawa nokku meɗen biyeteɗo Hayre o yeehi o janggoy toon ɓe mbi koye on saaha o tawoy toon hono ceerno meɗen mo ganduɗa ko ceerno Molle ɓe mbiyata o tawama toon to o jangi e on ɗon mo ganduɗa ko on tigi janguintamo ceerno Bassa Mor Lamine yaako ɗon ko on ɗon woni mo ganduɗa wiyama o jokkodiri e muɗum jangde addimo ɗon o jangi ɗon ko Allah haaji koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Baal jangi ɗon ummima ɗon kadi faati ko ɓuuri towde saabu o janggoyi e diwanuji ɗi ganduɗa ko diwanuji sapalɓe ko wiyete Aganit ɓe mbi o jangi to wiyete Maal walla Meel Dewa Dooro ummade toon o faata Pire kono tigui tigui o naati e nder diwanuji sapalɓe ɗi gam ɓeydoyde toon gandal makko o jangi toon kono noon Cheikh Souleymane Baal wiyama ronki wawde janggude ɓeɗo sababu nde yiide mum saade woni nde to omo yiyan noon tigui cente yimɓe ne gadde ne ummina e nder leydi Fouta no gadda toon tawa sukaɓe ne mbaɗa maccuɓe ɗum woni mette mawɗe e makko koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Baal fuɗɗi no woni suka baggo kono hakkille o wonko yiyata kanko ko kebiɗo wadde faabu wonande faabu Fouta ko ɗum woni ko ndin piindi woni ko fiindi ko ndin piindi woni ko urata kanko e makko e won saaha nde woni e nder ɗiɗo diwanuji Maal en ɓe mbi hade makko e artoyde boode heblanade yaade Pire ko wonko yi toon ko ganduɗa ɗum ina muusimo no feewi e ɗum noon wadde garen herade gaaji garten yewtere meɗen
Mamma Gaye Barusall golle mon jooɗi feewi mbiɗen Cheikh Souleymane Baal eɗen kaali darnde makko ɗo fuɗɗori o jibinama o naati duɗal e nder wuro mabɓe Boode kono Cheikh Souleymane Baal ummima hanti yidde ɓeydoyde gandal muɗum ɗiɗo nanallaji won hen ɗi ganduɗa mbiɗen en nani o ummima ɗon tigi o yeehi Lewo o yeehi to Aganit o jangi toon o jangi ɗo wiyete Meel walla Maal o jangi e nder sapalɓe wadde on saaha ko ɗum wonno yidde makko kono o tawi kanko e hoore makko no sapalɓe mbaɗata mbo ni walla no mbaɗata leñol makko ngol ni welanimo kadi ko suka ko tumaranke so woni e nder ɓeɗo sapalɓe emo yiya ɓe mbaɗanmo ko metti ala ko wawi hen yama so holli ɗum jangde makko nde wawa yaaru yeeso walla ni kanko e hoore makko eɓe mbawi bomdemo taw jimi yottaki koye oɗo saaha Souleymane Baal arti Boode hebli fayi ɗo wiyete Pire Sagnako Pire noon duɗal ngal joguinogal ko biyeteɗo Kaali Amar Fall o ɓuuri darjilde kono tan ɗum firata ko Qaadi Oumar Fall oɗo Kaali Amar Fall o iwi koye gorko biyeteɗo Mendesta Fall ɓe ganduɗa koye lawakoɓe Kayor o ummino toon tawi omo dañi luural hakkude makko e ɓiɓɓe bam makko en o taari ko holli en o ronki toon dañde laamu wonno ɓe mbiya mbo jogino si ɓe jiino e makko ko ɓe jiiɗanno jal kiddembo haddembo laamade koye on saaha o fayi e nder leydi Waalo ndi o tacci o yeehi ɗo wiyete Gaani Rewo o ari toon waɗi erkise e oɗo diwan ko ɗo tigi mbiyeɗen o dañi ɗo sohnaji biyeteɗo Aissata on ko pullo wonno o dañi e muɗum koli on koli dañi paate jibini Oumar Paate oɗo wiyete Kaali Amar Fall wonde ko Qaadi Oumar Fall nde o janggoyi e jowi singito o janggoyi ha o heewi gandal no feewi o waɗoye mutimmatuji makko ummiti toon o arti Gaani o yiɗi joɗade ɗon gam wadde duɗal makko o jangguina won witiyankoɓe wiɓe men ko Cheikh Souleymane Baal en boom gadi yiidemo tigi ko toon to Gaani nde o doori arde Pire kono wonɓe ganduɗa ndeɓe ƴeewi nde jibinede nde ɓeeɗo e gargol janggoyde nde Pire ina waɗi ko ganduɗa ko won fedde woni ɗo foti ɗo lombade nde ganduɗa nden fedde wiyama ko ɓen tigui woni tawoynoɓema toon dew woni toon nde rewana heewi haareji jamma e ñalawma ko haareji to foftere ala jamma e ñalawma ko piyandira kure e conni e fitinaji no goodi hakkude sapalɓe e ɓaleɓe ɓe gure nane juppe hunde nde no haaɗi rok ne metti hodde ne motti degge janggowo walla jangguinowo yiiɗi koɗo fitina ala wawa hebde no ardiri gandal muɗum lowo ɗum e gande haqqillaji sukaɓe ɗaɓɓoɓe gandal koye on saaha Qaadi Amar Fall immiti toon wino hoto leydi ba muɗum koye on saaha o ari nokku biyeteɗo hande Pire o sange wonno ɗon leɗɗe sange ɓe Pire Sagnakour pour firata e jolfe ko dundu sange ɗe noon woni inde nde ko pirgol ngol Qur'ana addani Pire o wiyede noon mbeɗa firo e Qur'ana jolfe ne ko wiyatan ko firde ko ɗum addani inde nde wiya Pire Sagnakour koye o saaha Cheikh Souleymane Baal ari nden ari Pire o tawi toon fedde ɓiɓɓe Fuutankoɓe ne wawi taw ko ɓeeɗo gadinomo toon saabu to wiyama o tawi toon Abdoul Kadir Kane jeyaɗo ɗo Kokillo o tawi toon Alpha Amar Seydi Yero Bousso on jeeya ko hoore Fonde o tawi toon biyeteɗo Bayla Perejo jeeya ko to wiyete Hawre e ceerno Abdourahmani Diandioli e ceerno Abdoul Karim Bosena Falel oɗo ɓeeɗo ɓe o tawi toon kono noon o tawi toon woɓɓe ha no feewi hewɓe kono tan eɗen jiiɗi raɓiɗinade ɗo sababu nde ko ɓeeɗo tan woni ɓe ganduɗa fodde ko mbituɗen
kala dokkuɗo men no wiyeteno doggol ma taw ɓeeɗo ina hen kono taw woɓɓe kadi nene hen e ɗum ɗessi wadde luure ko ɓe wiyete ko ɓeeɗo limore nde haysoɓe gaari sappo pawɗo ko aroy hen foof won hen ngol ɗo lawol e tawat ɓeeɗo ne gaari hen gongol gara tawa ɓen ngala toon ko woɓɓe goni toon kono tan ɓeeɗo yimɓe kam doggol mbawgol wonde fof eɓe hen ɗum waɗi enenne kadi jondini ɗen e ngol ɗo doggol ni woni Cheikh Souleymane Baal tawiɓe toon tawi de ummoto nde ga kanko kay o yii ko safalɓe ɓe mbaɗata ko hunde nde welani wa hay gotol safalɓe ɓe ina lora fulɓe no feewi haare jamma haare ñalawma gila de woni ga o fuɗɗinoma tigi tigi wiyama de o goni sandaji sukaɓe tokosɓe haade mabɓe mawnugol laaɗe salan ummotonoɗe Ndar ina gara e nder leydi Fouta so ummotinoma Fouta no faati toon eɓe jehannoɓe eto nande laaɗe he ɓe ƴeewa beel mabɓe taw toon sukaɓe ɓe ndimɗin ɗumen ha tengti laana garno kono waɗi suka janggo Qur'ana ɓe nani tigina era toon dande muɗum no janggo Qur'ana kono tawi tongaɗo ina daha ana yiile naweɗe Ndar yeeye watte maccuɗo koye on saaha ɓe piye ndiyam ɓe tawoy sukaɓe naati e danata jaltinoy wonnoɓe toon ɓe kaaɓe jomen laaɗe ɗe e ha Allah walliɓe ɓe dandi on ɗon suka ɗum ɗon koye maale kolloje Cheikh Souleymane Baal haɓama law haɓama e nokkuji ɗi ganduɗa ko sippoɓe tan gonno safalɓe gara ina mbaɗa wone gueɗe e yimɓeɓe wone guure ɗe Souleymane Baal haaɓe hen ha gila nden o dañi tampude wiyama koye on saaha ni wonide jinnaɓe makko mbimo tan yo ilmo ɗo e Fouta o yaaha Pire wiyama wona kanko tigui ƴetti ndeɗo feere ko pewɗenaɗo nde saabu belma Allah waɗa feere o daɗa haw wawa mawnude saabu ɓe gandi ko wondi ko heƴata e mone ɗe o yiyata ɗe e nder leydi Fouta on saaha no wawi wonde foof Cheikh Souleymane Baal yeehi Pire ari tawi toon ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe ganduɗa ka enne ko kamɓe mabɓe jiidi miijo wonde ɓe goppi e leydi Fouta haare safalɓe toñangueji mon jamma e ñalawma laamu deniyankoɓe nani tiimi Fouta tampere nde heewi e nder pittali Fuutankoɓe ɓe deniyankoɓe kamɓe laami Fouta kono ɓe mbawa hadde safalɓe wadde belaɗe e nder leydi Fouta kamɓe noɓe jiirini ɓe mbi ko ɓeeɗo il faut que haare waɗa ma mbaɗa feere hono ɓe mbaɗata haaɓe danda Fouta nden woni ɓe jangi toɓe woni to e Pire ceerno mabɓe o ene hoore muɗum ɓe nanni miijo ngo e mum ɓe kalani ɗum goƴewji mabɓe gonɗi toon o waɗi ƴewgal e nder almuɓe makko goto foof o haalani ɗum ko wonata koye on saaha tigui Allah hollimo Cheikh Souleymane Baal ko faabu leñol mum wonata ko jendiyanke e harbiyanke kaɓateɗo kono noon yidde makko nde ittude laamu so itti laamu kanko tigi wona sababu janoygol laamu safalɓe janoygol laamu deniyankoɓe kono tigi o laamatako o heddiɓe ɓe maɓe gon janguɓe ɓe keeɓa gandal ngal ɓe jaaha ɓe gono janguinoyoɓe ɓe jooɗo yo Fouta ɓe jangguina kono kanko e hoore makko de hay ɗum o wonoyta koye on saaha ceernajo yewtide e mabɓe Cheikh Souleymane Baal e wondiɓe muɗum keeɓi du'odirede nani foto hodde Fouta Tooro tawi noon wonkoɓe nanodiri ɗon ɓe mbi koye on saaha tan ɓe kamɓe foof ɓe ndendi ɓe kooti ha Fouta Tooro woɓɓe ɓe mbi ala ko ɓeeto kooti Cheikh Souleymane Baal wi min no yondinani ko janggumi ko ɗo e Pire mbeɗa jogui yidde kadi yaade mi janggoye ɗum ko goɗɗum e on saaha woni de o miili yaade Fouta Dialon o janggoye toon gandal biyetegal gandal lasra e Cheikh Souleymane Baal natgol mum Fouta Tooro hawrama wonde o yeehi leydi Fouta Tooro e Fouta Dialon jaaɗe wiide bandiraɓe dew naato e leydi Fouta Tooro ndi hay enen en gari wone nokkuji jiiɗen ɗon maale bawoje men famminde mataw oɗo tigi woni Cheikh Souleymane Baal ɗo ngendi mbiyeteni ndi laabe ina waɗi wuuro wongo tokoso wongo sere muɗum wiyetego Kompaya won babaɓe balɓe goni ɗon e ɓeɗo dokki en joggol ɓe kaali yimɓe ɗiɗo e so tawino musidɗo meɗen yo Allah yurma hono kanko Tidiani an so wono e gurdam hande wawi settade ka haala kalanmi
sabu gorko goto mi haaldi e muɗum toon mi hollodiriɓe kanko on ɗon wiyeteno ko ceerno Mamadou Kompaya Balde oɗo ko ceerno gando no feewi omo humpiti yogaji e tarikh kadi ko gando lasarariyanke oɗo wi kam min jeyami koye Mamoudou Galo Guela Mija mi nani Cheikh Oumarul Foutiyou kadi jeeya koye Galo Guela Mija ɗum min kaldi ɗum o heeɓi hen weltare mawde e caggal muɗum o hollimi noon doggol golɓe mbiyata mam mabɓe garnoɗo e nder leydi mabɓe kono noon ɓe bindi mbi oɗo ummino ko masina ari wiyete noon ko Souleymane Ba resino ɗon debbo sohnajo ha dañje mum ɓiɗɗo kono noon nde o yahata nde tawi ɓiɗɗo jibina caggal makko kono woppino ɗerewol kollowol wonde kanko o jeeya koɗo wiyete Fori e no windira ni ɗum waɗani en hunde hawnide sababude to mbima sina to eko jiiɗen ɗo e Fori o e on saaha en gona wittuɓe Souleymane Baal no feewi kono tan en jeehi kolluɗen mo biyeteɗo oustaz Ahmad Ly jeeyaɗo Jool mo ganduɗa ko almuɗo hono musidɗo jinnaɗo meɗen biyetenoɗo Mamoudou Jool koye almuɓe muɗum on jeeya garnoɗo e laaɓe caggal fitina bannoɗo ha almuɓe cheikh hono almuɓe Mamoudou Hamidou ceerno meɗen Mamoudou Dia ceerno meɗen Ba Alhaji Mamoudou Jool almuɓe muɗum imminanoɓe Misra gartira e leydi ndi e oɗo Amadou Ly ko hen jeeya o ummi noon e Jowol o rewi ɗon e laaɓe emo yiiɗi yaade Libéria gam ƴettoyde toon hono wiyeteno laane o faa leydi Misra ɗannade o yiiɗi ruttitoyade ɗaɓɓoyde gandal ɓeyde gandal muɗum joni noon ko e on saaha gorko biyeteɗo ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyam jaggimo ɗon tawi ko kewɗo gandal no fewi wi an gandal joguiɗa ngal a fotani yaade aɗa yiiloyo gandal saabu ala mo poɗɗa ɗo gandal jinmi ko gona ɗo aɗa rewra Allah gandal ma ngal jangguina yimɓe en koye o saaha jaaɗen jalden oɗo gorko biyeteɗo ceerno Mamadou Kompaya mbiɗen yen jaaha jottoɗen oɗo jeeyaɗo Jool yama o ɓuura fammindemo e oɗo nde wimo Fori nde o wi ala Fori kay ko wuuro amen wona Masina min ko ɗo tigi jeeyami ko diwan Djiga ɗo wiyete Fori min jeeyami koɗo wiyete Jool ɗum woni weltare mawde ɗum waɗi noon Cheikh Souleymane Baal sikkede nde wonde ko kanko tigi woni oɗo Souleymane Ba biyetenoɗo ari toon tawi galgol makko ngol ko ɗum ɗo woni ko koccunoɗen hen kono tan Cheikh Souleymane Baal waɗi wiccoji e nder leydi Fouta Jalon adimo Fouta Toro darnugol almami fotata wonde duuɓi 50 wadde kamɓe ɓe kumpiti hono almamago darnorte kono laabi jihadi mbaɗno fulɓe bandi ko en hono mbanno haaɓe mbaɗi laabi jihadi kanko Souleymane Baal emo andi bange tarikh Fouta kadi won fernoɓe leydi Fouta jeehi leydi gondi ha dañi to leydi gondi mbiyetedi kadi Fouta ndi unitira Fouta addanimo andude ɓayre koreji makko nen toon fulɓe kadi waɗino jihadi darni almami omo foti noon yaade o waɗa wittoji nder maw ƴeew o daña famamuyaji goɗɗi e laabi gonɗi ɗi ko ɗum addoyno Cheikh Souleymane Baal hawri toon e ceerno Modi Mouhamadou Modi mo ganduɗa ko gando jangguinɗomo kono noon on hollimo fodde ko wawno e gandal fodde ko anduno e gundo kono noon yamirimo kadi ha joni de rewo wona Mauritanie on safalɓe ɓe mbiyata aɗa haɓa ɓe ha joni de ma wonko keɓɗa e mabɓe ɗe doora kadi wawde habde e mabɓe koye on saaha Cheikh Souleymane Baal heɓɗoto ummo Fouta Jalon arta ga e nder leydi meɗen Mauritanie e koye on saaha mbawten foftorade gacci gartere yewtere meɗen
eyyi Barusal golle mon jooɗi peewi ni woni mbiɗen Cheikh Souleymane Baal ummitima Fouta Djalon ɓe mbide ummi Fouta Djalon nde fati ko Pire o yiita ceerno makko habri ɗum ko nawno Fouta Djalon e ko addoye Fouta Djalon koye on saaha ɓe mbi o faati to ceernajo biyetenoɗo o foti yaade to muɗum kode o yehi to muɗum o tarbinoyi e muɗum gam hebde inde Allah nde ganduɗa nden ene wallamo tigui tigui wawde habde safalɓe o foola ɗumen o heɓata ɗumen kadi koye mumen koye on saaha won mbiɓe cheikh biyetel Mouhamadoul Fadal ko ono tawoyno toon ɓe hen keeɓi famde wonde o resino ɓi on o dañjino e muɗum ɓiɗɗo debbo on kadi taarina haala mbo ko ɓiɗɗo debbo e zurriya makko nani e nder ɓeɗo sarifaɓe kadriyankoɓe e wonde Cheikh Souleymane Baal acci toon on sohnajo kadi arti e nder leydi Fouta Tooro ɓe o ari e nder leydi Fouta Tooro fala budde o ƴeewa sehilaɓe makko ɓe o haaldinoɓe wonde koɓe artoɓe Fouta ɓe daro ɓe kaɓe ɓe kaptano Fouta saabu ɗum goppi jaggu ganduɗa ko deniyankoɓe gardino Fouta laamu ngu fuɗɗima ɓoyde yimɓeɓe puɗɗima ɗum hastude kono noon laamu walla toñangue safalɓe ɓuuri musi yimɓeɓe saabu ɓe darni ko wiyete muuda ko safalɓe wiyeteɓe hormankoɓe horma siite en ko ɓen tigui gadduno ndeɗo feere pawe nder leydi Fouta won miijoji mbiɗi Fouta Tooro namnoteno hitande foof ko muuda kanŋe won haqqillaji mbeɗa witto ha tawi ɗum ɗon wawani wonde kono noon muuda ngo ɓe mbi kadi ko galle fo muuda ɓe hen mbi ala ko hoore fo muuda no wayi wade foof muuda horma ina rendine hitande kala safalɓe gara ɓe ganduɗa ko bani Hassan en hassaneɓe ɓiɓɓe hassaneɓe ɓe gara kadi ɓe dondoɓe nawta leyɗele mabɓe ɗum woni ko muusiɓe nden ɓe garti e nder leydi Fouta Tooro eɓe goni sagataɓe worɓe fedde heebide yoltude leñol ɓe gari ɓe tawi kadi goɗɗum jolti ko jolti goɗɗum go ko ɗum woni ko wiyete jaggu jeygu maccigaɗo ɓiɓɓe Fuutankoɓe mbatti daheede mbaɗe laaɗe ɓe ganduɗa soɓe yettama ɗon ɓe nawete ko tubakoɓe jahata cooda ɗumen mbaɗa e laaɗe mumen nawa ɗum e leyɗele ɓurɗo woɗɗude ɓiɓɓe Fuutankoɓe ne mbattoye heferɓe ne mbattoye maccuɓe ɓe mbi enen noon ina wayno ko tawɗen ɗo ko guppunɗen ko ene wayno ko tawduɗen ko ɓuuri kadi muus koye on saaha ɓe mbi ɓe noddodiri batu ɓe jooɗitino tigui tigui ko hoore fonde koye hoore fonde ɓe gari ɓe pottiti ɗon e ceerno oɗo mbi Alpha Amar Seydi oɗo woni mo ganduɗa kañum woni jaatigui mabɓe gondunoɗo e mabɓe ko galle muɗum tigui ɓe jooɗi ɗum hawri koye ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e jeetati ɓe mbaɗi batu mabɓe ɗon gam heblanade tigui ɓe jewtide ɓe ndinodira hono ɓe mbaɗata hol peeje ƴetteteɗe ha Fouta wawa haɓede ha Fouta hono wiyeteno deniyankoɓe mbawa haɓede safal ɓe mbawa haɓede koye on saaha ɓe nanodiri ɗoɗo ɓe nanodiri e batu mabɓe no wawi wade foof goto men foof yo fuɗɗo hande sen certiɗo e hirjino e nder duɗal muɗum ɗo woni ɗo e nder mumen ɗo woni ɗo wuuro mumen ɗo woni ɗo e kala aroɓe ene jillo ɗumen e kamɓe kala ɗo ɓe mbawi yaade jillu yo taw hanti ko ɗiɗo konngul tan woni koɓe cattata ɓe nanni ɗumen e noppi yimɓeɓe ha ande hanti nde ɗo feere kono fewjano koye on saaha Cheikh Souleymane Baal wi e deniyankoɓe ko kamɓe gadiɗen poɗɗen adade habde ƴeewen beel ma en mbaw dañde folde e on saaha ɓeɗo safalɓe huccene saabu haare nde ko haare karel ɗiɗi e won haare nde ganduɗa ko tataɓere nde en cuwa famdene kono konde ara yore ummanede wonde ken haɓateɓe tigui beel maccugaɗon iwa e Fouta koye on saaha o yeehi o ɓattoyi lamɗo deniyankoɓe wiyeteɗo Souley Ndiaye Boubou gaysire dewal sawa laamu jaam yero koli teŋella jaam walla yero jaam koli teŋella o tawoy oɗo wone waddude muɗum o habde muɗum haare haqqilantagal ko ɓuuri raɓɓide tan Allah wallimo to banggue gandal lasarade ngal o janggoynogal Fouta Tooro e ngal janggoynogal rewa o hutorima ngal no feewi hakkude muɗum e oɗo lamɗo deniyankoɓe ha addanimo o dañi folde on tawi konuji mbaɗani
hareji mawɗi mbaɗani sagataɓe worɓe hewɓe mayani hen to banggue kamɓe sernaɓe e to banggue kamɓe diiniyankoɓe heddiɓe foof Allah wallimo tan to banggue gandal o rendini on koye diwri ndi tawimo koye laana finnanimo no feewi haw ƴetti fitel makko ɓe mbiya wonde o felli diwri ndi koye on saaha fitel o wontanima goɗɗum jungo ɓuuti ɓandu rewi hanti ha hakkille jiiɓi walla tigui e terɗe boni woni jomum hoote e jomum woni kanko Soule Ndiaye o maayi e ɓe lomtinoyi Soule Ndiaye tokoso e kamɓe diiniyankoɓe ɓene hanti ɓe gandi tigui Souleymane Baal ari ko hare habtade e ko habtoto kone kadi yonani tan wonde ko kaptotoɗoɓe banggue yidde libde laamu ngu kono ɓe jiiɗa tigui ɗum laamu ngu iwi ɓe darnata ko laamu ngun laamu wiyete ko laamu diine islam e ina wayno noon fuutankoɓe hewɓe on saaha tawi hanti ɗomɗi yidde e ko sernaɓe gaddi ko koye on saaha ceerno Souleymane Baal kañum deɓe certi nde goto foof ruttima galle muɗum gam darnoyde e jokkoyde jangde muɗum nde jangguinanno duɗal muɗum ceerno Souleymane Baal kañum heɓani darnude duɗal hay nokku goto woni tan hanti ko kirjinowo o arata wuuro o nodda hohoɓe wuuro ngo o hollaɓe holko woni miijo mum holko woni miijo amen minen holko foten wonde darde men saabu ɗum ɗo no muusi jeeyen pittali men wooda e men maaɓe kono wuuro yoɓe mbawa wurde gurdam belɗam saabu ɗum ɗo en mbawa hen rewde Allah en mbawa hen hebde ndimagu men en mbawa hay faggade ɗum noon addani on saaha won e fuutankoɓe ɓe ganduɗa hare nde ɓe cuusa ɗum no fewi ɓe jiiɗa hare nde mbatti kadi mallirde Cheikh Souleymane Baal ko gaddo fitinaji e wonti ɗum addi jibduji hakkude yimɓeɓe diiniyankoɓe nene banggue kayne jiiɗi Cheikh Souleymane Baal ko etoto ko belma ɗum wasa won ɓe gone wadde kayne peeje mabɓe belma Cheikh Souleymane Baal en jibdu ndu waɗa hakkude mumen koye on saaha Cheikh Souleymane Baal e sehilaɓe muɗum ɓe nanodiri ɓe woni almuɓe walla talibaɓe walla sernaɓe hanti ɓe ganduɗa ko ɓeeno nanodirono to ɓen woodi hen ɓe ganduɗa ɓe mbaɗa jibbude eɓe jaaha e nder guure ɗe wiyama noon sapalɓe ɓe goowi kamɓe hormankoɓe soɓe ummima rewoɓe ɓurno wawde jiforade wuuro wiyetego Rindiaw ngo Cheikh Souleymane Baal andi ɗum yeehi lukidima walla lossidima ha andi tigui ko ɗum andi kadi saaji jeɓe garata ɗon tawoyde arde ɗon ɗo Rindiaw ɗo koye on saaha ummani ɗum ɓe hen mbi ko kanko e sehilaɓe makko ɓe foof ummino tan jeehi Rindiaw gam tomboyade sapal ɓe ina gara eɓe kaɓa e mumen won hen mbi ala ko kanko tan Cheikh Souleymane Baal yano to éliman Rindiaw kamɓe foof ndenduno feere nde yaade juuro yomoɓe ƴettide peeje hawride tigui sapal ɓe gani hono wiyeteno sirmitade muudo horma ɓe jalodiri e sapalɓe ɓe saabu ɓe jii ɓen kuudima law muudo horma nani rendine so rendinama kadi wona rendine tan waɗe basi waɗe bamdi walla rinde e cowoji ala ko ɗon tigui waɗate sukaɓe rewɓe hay worɓe gadde mbiya yo une wonta cengle deɓe downo rondade ɗum kadi ɓe paana rew koye on saaha Cheikh Souleymane Baal e wondiɓe mum jiiɗe ɗo golle daari koɓe mbaɗata ko jaari hen seesa ha mbawi fewnitade mabɓiɓe jane mabɓe kaaɓe mabɓe ha mbari mawɗo mabɓe ganduɗa ko wonno mawɗo sete o e on noon woodi heblade ɓe mbi ɗumen acca defte e ɗo ndewno ɗon jeehe kolle mawɗo mon nelnoɗo mon o hayko heddi ko hen ko ɗum ɗo wonani cafato e nder leydi Fouta kono wona hebde muudo wona hebde abbere gawri keɓata ɗo ko hoore fusde walla hunde ko tusako walla koyngal kelgal koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Baal e wondiɓe muɗum gandi tigui noon memi ko ganduɗa sa memi ɗum ɗoygol ala koye oɗo saaha Cheikh Souleymane Baal e yimɓe muɗum woni heblade gam ƴewde woto ɓeeɗo jaade kadi garta janta e mabɓe sabu ɓe gandi e pelliti oɗo haame mbaɗaɗo e mabɓe ɗum ɗo kiiɗo ngol muusuwol e oɗo fitina boɓe mbaɗa sinno tar koɓe haɗanoɓe nawde muudo horma mabɓe ɓe kootiɓe nawrani ɗum kam ma semarano kono noon ala tawani ɓe tigui ko fiyede e warede deɓe mbiya yoɓe jaaɓe kalto e ɗum noon wadde hanti haalate ko ala e wonde won arɓe ina keebi habde men won arɓe ene keebi wiide ne kaɗa men wona ɗum joni kay ko arɓe habde men ko arɓe warde en saabu kaari warama koye on saaha sapal ɓe fof mbaɗi moɓodiral ɓe mooɓi e sagataɓe mabɓe mooɓi wolde mawde molanade nde ganduɗa ina ara
haɓa yeede faade Fouta haɗeji ɗi jamma e ñalawma saha fof ma woɗɗo dillere waɗi Cheikh Souleymane Baal e wondiɓe muɗum wooda ɗo tamodira wooda kadi ɗo wuuro Yana sabal ɓe goori noon e hakkude mabɓe kono tan e nder haɗe duuɓi jeeɗiɗi ɓuuri mawnu tigui tigui wolde wannone toon to Djinga e diwan biyeteɗo wolde walla dingiral biyeteɗo ngal Fori ɓe mbi ko kolagal tigui wiyete noon kolagal Fori ko ɗo safalɓe ɓe memodire wolde Souleymane Baal e wondiɓe muɗum koye nde ɗo wolde Cheikh Souleymane Baal gorko pullo kewɗo fayida julɗo mawɗo Afrique naajo kewɗo fayida no feewi jooɗi wondude sehilaɓe muɗum o wi bandiraɓe mbeɗa darna miijam miijo ngo darima selli mbeɗa faanigo e mon mbeɗa yewtida e moɗon yidde andinde mon wonko ganduɗa ko ɗum hande Fouta foti ummanade ngoɗo yeeso Fouta foti daranade sabu mi andi geniyankoɓe mbawa hanti jogade laamu men mi andi kadi ɓeɗo safalɓe en mbawa dadde e bone mabɓe ko ma kaɓe ɗen wolde nde ɗo noon yaama mi heddo e nde ɗo wolde nde keeɓiɗen haɓede ɗum wanno koye 1975 toon to mbiɗen Djinga toon to wiyete Jeriyel Tumbere toon to wiyete Fori ko ɗo tigui o jooɗino haalde bandiraɓe makko o waɗi discours makko mo ganduɗa ko kebiɗo mawnude e nder tarique Afrique naaɓe Cheikh Souleymane Baal wi bandiraɓe Fuutankoɓe ko muusi fayima e dow meɗen duuɓi kewɗi haɗede rewde Allah kono haɗede rimɗude toñoɓe men ɓe won hen ko bandiraɓe men enen jiidi ko leñol gotol koye laamu meɗen tan wonno kono laamu ngu wona laamu gandugu kollude yimɓe ne ndewra Allah laamu ngu hiisi en kaɓama gam folde ngol ɗon laamu iwa e jeese meɗen eɗen keeɓi haɓere noon haare nde ganduɗa ko haare koye safalɓe kaɓaten ɓene en jiirani ɗumen islam hande ɓe jangguinani men islam ɓe jangguini men tigui ko ndolagu e warde en e toñje en e ƴettude ɓiɓɓe meɗen kadi jaaha mbaɗo e maccu hande noon so tawi mi heddima bisimilla so tawi min mi wuurine jimmi kam ko yawti ko fayi arde ko mbaɗen ni fala budde ɗaɓɓen hoorejo o wiyete ko almami ko on wonata keɓetoɗo laamade Fouta ardo ɗum tawi ɓe etinoma e batu mabɓe yewtude ha ɓe mbimo min jinno noon ko sen mbaɗi jihadi on gayni an gardoɗa min gardinma laamoɗa o wi ɗumen on kiftori mata on jejjit ko ceerno men piiri haalanno en wonde min mi wona laamatoɗo ɓe hen noon mbi ko ɗon tigui tan ɗo ɓe joɗino ɗo ɓe kaldi ɗo woni ɗo toɗɗi ceerno Abdoul Kadir Kane kono noon ko ɓuuri labde kam o wi e discours makko so tawi oɗon cuɓa almami cuɓoɗe gando cuɓoɗe koolaɗo cuɓoɗe nunɗuɗo mo ganduɗa kadi sarɗiji fof no potta e makko so ɗon cuɓo almami noon o wi wote cuɓaɗe e almami mo ganduɗa wonata ko koye ndu suudu tan walla e nduga suudu kala ko wawi wonde e kinɗe meɗen tawi tan o wona maccuɗo kalfaɗo hayso maccuɗo tawi ko dimɗinaɗo omo wone ndimagu makko omo heewi gandal omo heewi nundal e so peeje ɗe ɗe mbiɗe fof kawre makko cuɓaɗemo mbaɗonmo almami Fouta son mbaɗimo almami o wi on jii omo alɗa omo mooɓa jawɗele omo hebbina jawɗele kaɓe makko gande wona oɗo woni almami kanduɗo e moɗon o wi son mbaɗi almami on darni o wi gande koye ndentoɗe nayeɓe ɓe mbawa yaade konuɓe woto hay goto war nayejo wote mbaɗe cuhlon coksoñ koye ganduɗa kelli faaka dadaki ina kaɓa e moɗon yahoɓe jihadi walla goɗɗum cuhlel waretake e kala konu mbo mbawɗon yaade ndenɗo e sukaɓe o wi rewɓe ko haala mum haalaka mi wi'ani warde debbo kono mbimi tan ko hoynude debbo ni hayso yawti konu hayso koye nder galleji moɗon mbeɗa waggina on min Cheikh Souleymane Baal e rentade hoynude debbo ittude debbo hurum saabu debbo so hoyi so ɓerde mum huɓɓi barke jibintake e ɗinɗon galleji so barke jibinaka barkinoɓe mbawa ardade leydi ndi e bargue diine meɗen wadde ndentuɗe e hoynude rewɓe o wi ndentuɗe laamu rono roni kala mo mbawɗon kadi lamminde foof woto ronnu ɓiyum cuɓoɗe daiman cuɓotoɗe o wi kadi wote mbaɗe hinde ɗum noon mataw eɗen gandi
batte nde en gopi ko wino ko sabu wonta yi hinde toroɓe ka en tan gonanno laamotoɓe e nder leydi Fouta. Cheikh Souleymane Baal yewtere nde o waɗi nde mawni e nder aduna o sabu professeur Nawar Samb o haali hen o wi ɗum ɗo oɗo Fuutanke baɗɗo fayida ɗi kullo baaɗo ni walla Sénégal naajo baaɗo ni ene foti rokkirede yeru ko waɗi kono foti jangguinede sabu o waɗi ɗum koye hitande 1975 ko adi laamu France ko adi filñitere France nde ganduɗa nde waɗi nde e on saha no woɗɗodiri e oɗo saha sabu kamɓe France naaɓe ɓe filñitere mabɓe waɗoyno ko 1979 ɗum tawi Cheikh Souleymane Baal wawi haalande yimɓe holno démocratie holko woni juɓɓude laamu tawi ko laamu potal. Cheikh Souleymane Baal de haali ɗum nde e on saha laamu France ko doolago wonno koye ɗum woni Cheikh Souleymane Baal yeehi Abdoul Qadir Kane lomtima kayne ari addi miijo wongo o wi Cheikh Souleymane Baal ko wino ko nanodiran ɗen ko o wi ha tengti e jeygu maccugagu o wi horma en keeli muudo mum ɓen en yeehi jeniyankoɓe jeehi en keddima ko enen laami kono noon toɓɓere tataɓere nde ha joni ne heddiɗo woni jeygu maccu o wi kam jeygu maccuɓe kankone o haɓete hen tan haade ɗum imi foof o waddi ɗum e gouverneur mbiyetenoɗo Balanço lettre uji makko na jahana garta jamma e ñalawma kono Balanço mo ganduɗa oɗo wonno gouverneur Saint-Louis on saaha jaɓani ɗum kono tan Cheikh Souleymane Abdoul Qadir Kayne rewe makko wimo ko mbimami koko ma wona ha woni ñande 30 lewru wiyeteno mars 1975 ɓe jooɗi ɓe ciifodiri wonde maccugagu kam yeeyde ɗum e somade ɗum e nder leydi Fouta ɗo wawi ummede fo rewne e nder leydi Fouta fo mi jaɓata koye oɗo saaha gorko goɗɗo biyeteɗo hono gouverneur oɗo mission on ko tubako kono noon kayne adima haɓede yo maccugagu iw hawa holli wonde se hono Abdoul Qadir Kane oɗo adima wadde ɗum e nder aduna o windi ɗum e deftere makko discours sur la traite noire o wanno ɗum haalde wonde ɗo ko Cheikh Souleymane pullo biyeteɗo Abdoul Qadir binoɗo ko min almami fulɓe min almami Abdoul Qadir lamɗo fulɓe ko min tigui haaɗi ɗum ɗo e nder jeygu e nder leydam adade de tubakoɓe Angleterre naɓe walla français en ummotono miijoji ɗiɗo miijoji walla filmitere wannode Haïti en yimɓe ne kaɓe toon ɗum ɗon ko adi ɗum no feewi koye on saaha Fouta wontani tubakoɓe mette mawɗe koye on saaha gouverneur baɗon Faidherbe en Aubry Leconte en Guibéry mbiyeten Abel Sandé en ɗiɗo fof hakkude biyeteɗo gouverneur tan e biyeteɗo ko lamɗo canton ko ɓeɗo gonno e nder leydi ndi ina jirguina leydi ndi ina kolla mette mumen e miijade miijoji mawɗi bonɗi mettuɗi yo pawe e nder leydi Fouta to sababu nde fuurantoɓe ko mettinɓe ɓerɗe mabɓe guila e Cheikh Souleymane Baal nde liɓi ɗum Abdoul Qadir ari ittu maccugagu ndeke noon woɓɓe nani garoye waaɓe hen kadi no oɗo hono mbiyete lamtoɗo Sidiki Sall en Mamadou Yero Sall en wiyeteɓe Abdoul Qadir Abdoul Sidi Ba Ali Sidi Ba en e biyeteɗo Baydi Kacce Pam en Abdoul Bocar Ali Dumi Sogele Tumi Ibrahim ɓeɗo kadi gari ina jillina laamanteri Fouta tubakoɓe ɓe mbi ɓeɗo kam holko waɗiɓe waade no ɓe mbayni Fouta mate kañum tan ɓuuri pulagu keddimu walla kañum ɓuuri Afrique keddiɗo duuɓi seeɗa so kaɓanoma kala gonnoɗo hoore so jagganoma foolama tan ɗon haɗanno Fouta kala de mbiɗen nani ɓuuɓa woɓɓe kadi jibine gaddana men oɗo bone e oɗo musiba koye on saaha ɓeɗo ɓe mbiɗen ko gouverneur uji gonno ɗon e on ɗo saaha mbiɗen wiyeteɓe Boyet e wiyeteɓe ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo nane Aubry Leconte hakkude ɓeɗo kono noon biyeteɗo Abel Sandé obo Abel Sandé oɗo o ɓurno wonde ɓurɗo bonde mboɓe mbino oɗo tan wawi nawede Fouta fewdo Foutankoɓe deƴƴina leydi Fouta ndi o addoya ko gouverneur on saaha wonno ko nokku meɗen ga to wiyete Tivaouane o nawa leydi Fouta o juɗɗina Podor o jooɗi ko ɓooyani o heɓli haɓateɓe makko woni dadiɓe makko o dañi soldareɓe ha wonate 100 soldat ndeke noon o jaggi e nder ɓen tawi koɓe gayi gonnoyi tawi koɓe kalhali walla jawɗi guera haaji wonno ndeke tawi ko baroɗe o jaggoyno o jaggi hen hono mbiyeten soore o ne'i soore nde
o jangguininen no neɗɗo wardate o jangguinen neɗɗo haɓirta e gaño mum on wiyete Baydi Kacce Pam o woni soore ndeke noon koɓe cikkanno ko bone muɗum ɓe ɓeydi o ɓattin ɗum hoore mum jangguina fetin wonde sehilaɓe muɗum hono lamtoro Sidiki Sall en filñitere waɗi ɓeɗo sagata worɓe mbi koɓe goppata ɓeɓe ɗano kono noon ɓe tinani ko kanko tigui heebi waɗoyde oɗo mo ganduɗa ko kañum wonno yakar France nawanoɗo yo jooɗo e leydi Fouta Tooro ndi beela ma ɓurnu Fouta Tooro beel ma eltu Fuutankoɓe e kono soɓe ganduno ko ni ɗum wata ɓe gaddata Abel Sande Podor ɓe ɓallina ɗum Guiya saabu ko ɗon gorko keɗi itti fittano makko ko ɗon jeeya ko wuuro wiyete ngo Hayre o itti fittano makko ko dokkana ɗen koko gasi kono so wona ɗum kadi ɓuuren yaajinde kono ma en gartoy e yewtude taarih Fouta ha mbawen holluɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa en keeɓi toon famamuyaji eɗen jetta eɗen du'ono waɓe hen Saydou Kane en yo Allah yurma yaafo wittoji mabɓe e Amadou Oumar Dia en ko toon to Mauritanie Saydou ono Ndiaye Saydou Amadou en ɓeɗo wonko balli en tigui tigui e wittoji ɗi saabu Ndiaye Saydou Amadou yeehi ha e leydi jiiga ndi yeehi ha jeeriyel Tumbere etima ɓedde ha anda métre uji hakkude nokku e nokku ɗo Cheikh Souleymane Baal leeliɗo seeɗa ɓokki Samba Djila jeegi wawma wiide ko ɗum métre eji maniji o foti hetti ko banggue hirnage o hetti ko banggue funnage o wawma wiide ɗum ɗo ene jaajeji walla juuti ne wawi wonde kilométre ɓeɗo worɓe ligguiɓe kadi ne mballa ene wittoji ɗi e eɗen du'anoɓe e korko oɗo yo Allah rokku en kadi tawtorede mo wuuri tawen ɓeydi en ustaki bandiraɓe wonno e junggam ñaamo ko Mamma Gaye goto e Gaye ɓe Dungel bo Gaye Dimbe Joro Samenayo Barou Sall e ɗo wadde golle ɗe en mbawa wiide yen jawtuɗo taƴanan en ko yama ara e gasde kono tan musidɓe hewɓe bindino en ɓatakeji mumen noddi en kono tan ha lawol gonɗol mbawen wiide noon dendagal yimɓe tawtiranoɓe eɗen mbaɗa ɗumen juurno wuuri Saydou Ba mo ganduɗa jeeyaɗo Leelu Dagana soko laaɓa juuɗe kamɓe hande oɗo saaha ɓe gandi boni toon to Dagana to walli jinnaɓe makko e jongo makko eɗen mbiyamo yo juurno wuuri dendagal heɗiyankoɓe heɗotonoɓe haalanam ari ha juulama en calmodiri ɗo wonno julmo wuuri men en mbawa kadi limde yimɓeɓe hay goto en limata dendagal heɗiyanke jeeɓawo meɗen jiɗɗo men gonɗo to diaspora to caggal leydi men e nder leydi Sénégal Afrique e caggal Afrique eɗen mbiya ɗum yo julmo wuuri Allah rokku en tawtorede saha mo wuuri eɗen mbiyamo ha joni gonɗen koye fulɓe islam ken jokkoɓe saabu wonko Sokoto leydi Nigéria wanno wonko Massina wanno e nder diwan wi Salla rokki en wuurde ma en kaaloy ko arwete e ɗum ɗon musidɗo mon Dono Sampate e fedde haalanam ngari hen ha ɗo yo Allah rokku men tawtorede kadi Ales Garo ko eɗen ɓeydi e ɗum sa